Assalamu alaikum bandiraɓe, hey on calminama on juurama. Ko Umar Sport Talk woni ɗo, kadi mi aran mon hande. Yewtere men hande nde ko yewtere man, kadi hol biɗo men en meeɗa sikkude ɗo hitande yawtude nde e hitande nde ɗo taw football wodani, saw hay goto yeɓani football. Kono ɗum haɗata yimɓe yiɗ football ene jeeɓa ha joni yimɓe jeeɗo vidéo ji football, hay goto ɗum haɗani ɗum. Ewo kalan ɗo haala football seeɗa kadi. Griezmann joueur Barcelona, omo yiɗi heddade Barça, o yiɗa yaade hay nokku. Kadi o yii so Barça soodi Neymar e Lautaro Martinez ma o heddo o haɓɓe place makko e nder équipe o. Kanko o yiɗa yaade ten kadi andi kadi kalis mo Barça yoɓat jouruji mon hoto jiɗɗo yaade. Hono Griezmann ɓe coodi ɗum ten kadi ko kalis kewɗo tan woppudemo ndeɗo hitan no ɗum ko ɗum ɗo mawɗo wona, par ce que goppemo hitande wonde kam ƴewon ko wawi wadde. Hono kam joni mbawa yiide oɗon jeeyam, ɗum wona haal. James Rodriguez kanko jouwata ko équipe Real Madrid, men gilo yehi Real o natti wonde James mo Colombia andi o, par ce que Real Madrid mi natti yiide ko joueur ko hewani. Maraw Zidane kadi natti hooladem, kono joni ham won équipe Amérique wiyete ko LA Galaxy on yiɗi soddemo, kadi ene yiɗi addemo Amérique pour o joudoye équipe gonɗo ton noon. Hono kam ha joni ham omo wawi joude équipe Europe, par ce que woni hen équipe uji kewɗi, club uji kewɗi ne jiiɗi soddemo. Wona ɓen tan, woni hen équipe uji kewɗi kam e Angleterre ne jiiɗi soddemo. Hono James kam yo suɓo équipe tan mo wawi yaade o holla football makko. Ko min ko ɗum tan jimmi, par ce que guilo yehi Real o natti wonde James Rodriguez mo yimɓe gandi yo jouɗo coupe monde. Gili 2014 ni mata o natti ɗum. So James kam yo yaha no kid pour taw mo wawi jouɗo o holla ko wawi wadde ko. Coutinho gili Barça soodi ɗum ɓe gandani ko ɓe coodimo. Ɗo joni Coutinho ko Bayern o jouwata, kadi Bayern sodata ɗum ɗo contract makko, sodata ɗum par ce que ɓe jiiɗa soddemo. ɓe luɓimo tan ɓe ƴeewa no ko waɗata toon. Hono kam soddemo ɓe abinaɓe soddemo. Hono gili Barça soodi Coutinho ɓe ganda ko soodi, par ce que ñande ɓe coodimo nde o fonno joude ko position place mo Iniesta jouat. On entraînement o hoolakimo o jouwa ɗon, ɓe mbaɗimo place to Dembele walla to Neymar jouwata. Den kadi ɗon wona place ma, kanko ko o jouwata ko numéro 10 non o kanko ɗon woni place makko. So ɗum mbiya mbaɗama place mo meeɗa joude, ɗum moƴƴata e makko haydara. Gili nden hankkadi
ɗum ɗo makko natti ɗum so mi anda Barca kam ko waɗa kadi ma wartu est ce que so arti maɓe dokkamo o zo place Iniesta min ko ɗum tan jimi ƴewde walla kadi ko maɓe luɓamo équipe goɗɗo walla ɓe jeeyamo ko ɗum woni gueɗe ɗiɗi ɗe tan ko gonata maɓe jeeymo tan walla ɓe dokkamo ɗum ɗo place kadi caɗele Neymar soode ɗum Paris woppata Neymar ara Barça Paris no wayni joni hutade no wayni anje Barça Paris hokkata Neymar ara Barça ten kadi ɓe jiiɗi eɓe kaala haala hokko ɓeydandemo kalis pour haw heddo tun Paris yiɗa Neymar ara Barça mbiɗa andi eɓe gandi ko tagi ɗum tagi ɓe jiiɗa ɓe mbaɗa caɗele fof pour ha wasa arde toon ten kadi hay caɗele Marasin dañde signature Lautaro Martinez kadi Barça ma dañ he caɗele kañum par ce que ɗo joni kalis ala ɓe jeeyat jour pour hebde kalis o gueli football natti ɓe natti nannude kalis so maɓe ƴeewo koɓe mbaɗata kam yaw bandiraɓe kadi on calminama ha joni nde antoɗen de ha joni ham nde antoɗen tan ha oɗo covid-19 gasa en ndentot tan de kadi en ballodirat goto foof e goɗɗo o yaw mi salmini moon mi juuri moon kadi ko Oumar Sport Talk woni ɗo kadi soɗon jiiɗi ko mbaɗanmi ko goppe ɗon yende kadi mbaɗan mbiɗa yiɗi vidéo o kadi mbaɗan abonné pour min mi anda kam oɗon jiiɗi ko neɗɗo waɗata ko par ce que min gueɗam jinmi ko haalde ko heewi hen Pulaar kadi won kalko hen mi wawa haalɗum no feewi saw oɗon mbawi walladen hen kadi mbaɗe ɗum par ce que ballal mon ma wallam no feewi pour yarude yeeso yaw mi salmini mon mi juurima mon kadi mbawmi wiide mon kadi ko garten haqqille men min gartu normal min gartu inchallah Allah kam ene andi ko waɗat kono garten haqqille men seeɗa tan ewa mi salmini mon mi juurima mon ha gongol tan